Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Misilminake dow moɗon derɗiraɓe ɗumin derɗi ko moɗon Awwal Musa. Derɗiraɓe hande nder video ɗo en wolwan hala Safi International. En andi wato derraɓe en wairi waɗugo videoji ko larani business ji ɗi gonɗen her muɗum e bo wato ba en vi Kenya en fuɗɗiti kuɗe meɗen bano wowa donc en vino petel man en heɓan ko 5 video par semaine e bo wato en habdan nder banni man to ɗon deydey en heɓi wakkati en joɗan en waɗa video e bo en andi deydey nder kuuɗe ɗe ardani en ɗo to en wala information deydey nder kuuɗe man ɗo en lattoto ko ndey en sakitiɓe mi tammi en fami derraɓe. Ngam majum hande nder video ɗo en wolwan hala Safi International e bo en wolwan deydey modification ji ɗi Safi International waddi, deydey ko ɓe ɓesdi be deydey ko hani en fama. Mi tammi en fami derraɓe. Donc wato nder balɗe saliɗe ɗo ɗuɓɓe nder moɗon waɗi capture d'écran compte maɓɓe yerɓaniyam wato ba jotta ko moye nder meɗen to connectake ha compte muɗum ɗon deydey fiche feere ɓe yerɓantamo e bo ɗum neeɓi waɗan nder lebbi ɗiɗi na banni ko sali ɓe ɓesdi deydey option man ɓe ɗo volwa hala KYC. Mi tammi en fami donc en volwan hala majum nder video ɗo e bo en volwan hala token inna ɗum Avinok je Safi International ɓeddi nder deydey back office muɗum. Neɓi en volino hala majum amma nde lattake en heɓai wakkati joɗago waɗa video dow majum e bo nde lattake jotta en heɓi wakkati en joɗoto en waɗa video dow majum. Derɗiraɓe mi tammi on fami donc en vi en wolwan hala kuje ɗiɗi en wolwan hala KYC be deydey token inna ɗum Avinok. Kuje ɗuɗɗe Safi International ɓeddi amma kanje kam deydey nder balɗe ɗo en heɓan en joɗa en ɗo fista ɗe seɗɗa seɗɗa en ɗo famtina derɗiraɓe meɗen ɓe famai. Mi tammi on fami derraɓe, mi andi ɗuɓɓe nder moɗon fami déjà deydey ɓesdari be deydey modification ji ɗi Safi International waɗi e bo nde lattake na en pat min waɗata recherche kuuɗe meɗen dole woɓɓe feere waɗanan luttuɓe recherche to waɗi recherche sey famtina deydey luttuɓe. Mi tammi en fami donc en andi ha kuuɗe meɗen ɗo ta en joɗe en wiya dole sey to ɓe waɗini min recherche ɓe waɗana min video ɓe famtina min. En andi wato derraɓe ha en itti cede meɗen en wati nder hunde en waɗan no en watta pat en fama no hunde man salorto. To hande ɓe vi hani himɓe waɗa retre a wona nder gaɗoɓe, to hande ɓe vi hanai himɓe waɗa retre ta a wona nder gaɗoɓe. Mi tammi en fami puisque en andi hunde nde lattake to en itti cede meɗen en wati nder mare en wala bawɗe daga ɗon wato sey en rena en yiya deydey ko Allah waɗata. Mi tammi en fami donc ngam majum ngatani video ɗo hakkilo ha ragare heɓa famon deydey ko larani Safi International wato KYC je ɓe yerɓanta min deydey fi je ɓe yerɓanta min ha kala nde en connecté ha compte meɗen be deydey token inna ɗum Avinok ɗum ɓe ɓesdi ha nder deydey Safi International. Jotta wato en dillan en connecta ha back office meɗen je Safi International. Derɗiraɓe ngatani am hakkilo. To derɗiraɓe ɓawo nden yottake ha ɗo en laari nda didi tati je woni dow écran meɗen wato didi tati ɗo wato kanji on en warata en mema en waran en mema ɗini wato en memi ɗi sey en patienta seɗɗa en laari ha ɗo bindi man ɗi vangaita on yowwa en laari nde patienti ɗi vangi jotta wato sey en wara en clika babal ɓe holli men account ɗo. Mi tammi en fami en clikan account ɗo to be français ɗum woni bo en laran ɓe vindi compte en clika ɗum ni ɓawo to en cliki ɗum derɗiraɓe en waran en clika nokkure ɓe holli men profil ɗo profil my profile. Mi tammi en laari to be français bo en laran ɓe vindi profil koma mon profil. Mi tammi en fami donc en waran en clika ɗum kanjum mani to en cliki ɗum ni sey en patienta ɓawo nde en cliki ɗum derɗiraɓe mi tammi on laari deydey nokkure je vangani en ha ɗo wato ɗum prénom ha en laari first name ɗo ɗum prénom ha ɗo on woni non jotta pa on larata compte ɗo ha ɗo en laari haala ha les ɗo bo haala marketing ha ɗo bo non complément prénom be non be prénom wonata ɗo amma prénom on fuɗɗata toujours prénom on fuɗɗata ba on larata ɓe vindi first name ɗo to téléphone mon be français woni on laran ha dow ɗo ɓe vindi first name. Mi tammi en fami e bo ha les ɗo ɓe vindi last name ba vigo non ha dow ɗo prénom ha les ɗo bo non wato jotta en hosa carte d'identité meɗen en laara noy ɓe vindi ha deydey first name ha carte d'identité meɗen mana noy ɓe vindi prénom meɗen ha carte d'identité meɗen en vinda ɗum ha ɗo wato en remplisa ɗum en vinda ɗum ɓawo to en timmini vindugo ɗum en wara nokkure ɓe holli men non ɗo. Mi tammi en fami nokkure ɓe holli men non ɗo kanjuma en vinda ɗum deydey no ɗum woniri ha carte d'identité meɗen. Mi tammi en fami je dow ɗo on prénom je les ɗo on non ha on laari first name prénom last name
woni non mi tammi en fami e bo en lora en larta carte d'identité meden date de naissance meden no vindori sei en vinda de no vindiri ha carte d'identité meden mi tammi en fami donc bawo to en wadi non to en dirti al espat derirabe sei en wada save en wada en click a save do mi tammi en fami e bo don de ko mi yidi mi besda famtingo men hado en laari nokkuyel ɗo wato ngel ko Chaka ko waɗi ha ɗo wato ɓe famtini men to dede lien de parrainage meɗen je en yerɓi en giɗi wato nom d'utilisateur meɗen wona nder lien man en wawan en kosa ha ɗo mi tammi en fami en wawan en clica ba misal jotta en clica ɗo en clica ngel ɗo ni en kosa ngel ba on laari jotta ngel kosake to en acci banniɗo to en wari en ɓiɗɗi save ɗo ba vigo en giɗi kala nde en yerɓani goɗɗo lien meɗen pat on tawan nom d'utilisateur meɗen nder e bo to lattake en giɗa nom d'utilisateur meɗen wanga ha nder lien de parrainage meɗen en wawan en décocha ɗum en acca ɗum banni mi tammi en fami e bo ɓawa to en timmino waɗugo modification ji man ɗi pat maji en waran en clica save ba en larata ɗo save en clican ɗum ni ɓawa to en cliqui ɗum ni sei en patienta kadi derɗiraɓe mi tammi en fami to mi tami on laar derraɓe ɓe holli min don wato profile update ba vigo dede ko en sanji man modification ji man waɗake jotta sei en clica ok ɗo sei mi holla mon jotta bo dede no on watta on ajouta KYC moɗon mana carte d'identité moɗon ha compte moɗon je Safira International ngam majum mi artan mi déconnecta ha compte man mi lora mi connecta sei mi holla on lawol ngol tokkoton connectoɗon her compte moɗon je Safi International koma lawol ngol tokkoton ɓesdon carte d'identité moɗon her compte moɗon je Safi International wato en yetti haɗo wato derraɓe en waran en waɗa username meɗen mana nom d'utilisateur be password ɓawo to en waɗi noon jotta to ɗum vangani en connectan ha compte meɗen premier fiche je ɓe yerɓanta men ɗum haala KYC man ba on larata ngate hakkilo to derɗiraɓe ba on larata ɓawo nde en déconnecté a compte meɗen en connecti en laari ɓe yerɓani en haala KYC man ba jotta to on laranno dow écran moɗon haɗo on laran ɓe vindi KYC mana carte d'identité wato haɗo ɓe ɗo famtina men deidei ko larani ɗum vallitanen ha ko larani sécuriser compte meɗen veuillez prendre un moment pour remplir ces informations et vous assurer qu'elles correspondent à votre passeport carte d'identité nationale wato haɗo wonai dole sai carte d'identité meɗen tan en foti en hutinira derɗiraɓe haɗo en foti en hutinira be passeport meɗen fu ɓe vi cela sera particulièrement important à des fins de récupération de comptes. Il est donc de votre responsabilité de saisir vos informations correctement. Safi ne pourra être tenu responsable si vous ne parvenez pas à récupérer votre compte en raison d'informations erronées ou manquantes. Wato haɗo ɓe ɗo ɓesda famtingo en e bo ɓe ɗo ɓesda dasango en noppi ɓe famtini men wato deidei information ji ɗi en tammi vindigo en tabbitina fakat information ji man ɗiɗo correct ɗiɗo yaadi be ko woni ha carte d'identité meɗen ta en waɗa erreur en hoose wakkati en andi wato derɗiraɓe to en wari vindugo hunde en hoosa wakkati en tabbitina fakat ko en vindi man ɗum banni man on mi tammi en fami donc ɓe ɗo famtina men ha ɗo ɗum haala récupérugo compte foti ko téléphone men majja koma email meɗen en perda email meɗen amma to lattake en ɓesdino KYC meɗen ha compte meɗen je Safi International kona be email meɗen en foti en récupéra compte meɗen amma ɓe ɗo famtina men dey Safi kam lattaki fotai vallita men yaake to en wari en majji deidei ko en vindata man koma yaake je ko en vindata man feere wari feeridiri be ko woni ha carte d'identité meɗen en hakkilana ɗum wato to en wari vindugo ɗo en wata hakkilo en tabbitina ko en vindi man on woni ha carte d'identité meɗen ngam hara récupérugo en anda hande be jango foti téléphone men majja koma téléphone men wujje ko ko nan je majum ko compte meɗen kublo ko en gejjita mot de passe meɗen ko nan je majum amma to lattake en wari en ɓesdan deidei KYC ha compte meɗen sei en wata hakkilo en anda fakat ko en vindata man ɗum banni on ɗum woniri mi tammi en fami jotta wato ko en watta
en waran en clique haɗo derɗiraɓe en waran en clique haɗo en clique haɗo ni ɓawto en clique haɗo derɗiraɓe mi tammi on laari wato haɗo ɓe ɗo famtina men deidei étape ji je en remplisata haɗo wato ɓe vi men entrez vos données pour des raisons de sécurité et au cas où vous auriez besoin de récupérer l'accès à votre compte. Nous avons mis en place un KYC pour vous aider à rester en sécurité. Veuillez prendre un moment pour remplir ces informations et vous assurer qu'elles correspondent à votre passeport / ou carte d'identité nationale. Cela sera particulièrement important à des fins de récupération de comptes. Il est donc de notre responsabilité de saisir. De votre responsabilité, il est donc de votre responsabilité de saisir vos informations correctement. Sa fille ne pourra être tenue responsable si vous ne parvenez pas à récupérer votre compte en raison d'informations erronées ou manquantes. Wato hado derrabe ko be famtinta men ni dede information ji di en tammi vindugo hado be dede ko dum lattake dum passeport meden en gidi en kutinira ko wato dum lattake dum carte d'identité meden en tabbitina fakat ko woni ha carte d'identité meden man on en gidi vindugo mi tammi en fami wato arande man ko en ardata vindugo en waran ha dede babal nokkure be holli men prénom do derrirabe prénom wato prénom je woni ha carte d'identité meden man on en vindata mi tammi en fami prénom je woni ha carte d'identité meden direct en vindata nom de famille do bon nom je woni ha carte d'identité meden direct en vindata hado bon numéro nationalité mi tammi en fami wato hado nationalité do en suftan pays meden bain larata hado wato en waran en sufta pays je en woni bawato en sufti pays je en woni derɗiraɓe en jirtan hado wato en warata en wada type de document je en giɗi en yerɓa to ɗum lattake ɗum carte d'identité ma en wada ha lesɗo national identification mi tammi en fami to ɗum lattake ɗum passeport meɗen en giɗi en kutinirama en clique ha dow ɗo mi tammi en famri derɗiraɓe ɓawa to en waɗi noon en sufti gotel ha ɗo en warata en vinda numéro de document to lattake ɗum carte d'identité meɗen mi tammi kala goto nder moɗon ɗo andi dede ha numéro carte d'identité muɗum woni koma oɗo andi ha dede numéro passeport mako woni to andama o ƴama ha dede yimɓe je ɓaddimo o ƴama ha nokkure nde o woni man ɓe hollamo ha dede numéro to lattake carte d'identité mako hutinirta ɓe hollamo ha numéro carte d'identité makko woni e bo to lattake ɗum passeport mako hutinirta ɓe hollamo ha dede numéro ji passeport mako woni ɓawa to vindi ɗiɗi o timmini ha ɗo wato o warata o vinda deidei ha en janga ɗum boɗɗum derɗiraɓe haɗo warata o vinda date d'expiration du document wato to lattake carte d'identité mako luttani nga o lara deidei wakkati je luttani carte d'identité mako wata to ɗum carte d'identité man non o waɗata to lattake ɗum passeport bo o lara wakkati je luttani passeport man donc o vinda date man directement bano woniri o vindan o suftan haɗo to ɗum carte d'identité ko passeport o waɗata o sufta haɗo ɓawa to o sufti haɗo vindata numéro 2 carte d'identité man to ɗum carte d'identité no sufti koma to ɗum passeport no sufti ha les ɗo bo o waɗan date d'expiration wakkati deidei document ɗum o waɗi man watata to ɗum carte d'identité o waɗi to ɗum passeport o waɗi o vinda date je ɗum watata ha ɗo ɓawa to o timmini waɗugo se o taw yejjita kosugo ha les ɗo mi tammi en fami taw yejjita kosugo ha les ɗo donc jotta ko ɓe famtini coché cette cas si votre pièce d'identité nationale n'a pas de date d'expiration wato derɗiraɓe waɗe muñal ha les ɗo ɓe famtini men to wato carte d'identité national meɗen to ɗum wala date d'expiration ba en andi pays ji goɗɗi carte d'identité ji wala date d'expiration mi tammi en fami ha pays ji goɗɗi deidei ID card ji ɗi en kutinirta ɗi ngala date d'expiration mi tammi en fami e bo to lattake enen carte d'identité meɗen ɗo mari date d'expiration to en vindi ta en koca haɗo to lattake enen carte d'identité meɗen wala date d'expiration wato nga watata ko nde en andi pays goɗɗi pays nder Afrique ɗo ma ɗon deidei pays je deidei carte d'identité ji meɗen watata amma pays goɗɗi carte d'identité ji meɗen ɗo wata dole sai to en yahi en renouveli ɗi to lattake carte d'identité meɗen watata enen en wara en clique haɗo e bo to lattake nga watan sai en vinda date watugo magga man haɗo
mi tammi en fami e bo ɓawa to en timmini waɗugo ɗum pat derɗiraɓe en waran en clica nokkure ɓe holli men confirm ɗo mi tammi en fami confirm en larata ɗo confirmer les données mi tammi en fami min kam mi clickata ɗum ko waɗi ngam mi remplissay wala ko mi vindi donc min exemple mi wannata mon e bo exemple man ɗo derɗiraɓe hose wakkati on larta ko woni ha carte d'identité moɗon boɗɗum nden on lutta vindugo ɓawa to on vindidi nden on lutta koccugo sey on lutta dede confirme go koccugo ha ɗo mi vi sey to lattake dede carte d'identité meɗen wala date d'expiration wato carte d'identité meɗen watata ba en andi peji goɗɗi nder Afrique dede carte d'identité wala watugo amma en andi bana Cameroun wato pièce d'identité duuɓi 10 watta donc mi tammi en fami amma nde lattake to an ha Cameroun a woni a warta kusa nokkure ɗo amma to ɗum peji goɗɗi peji nder Afrique awan a vinda to lattake carte d'identité ma man ɗo mari date d'expiration awan a vinda date d'expiration man haɗo mi tammi en famdi derɗiraɓe e bo wato ɓawa to a timmina waɗugo ɗum man pat a wara a clica confirmer les données e bo hedde a clica confirmer les données ɗo alors a lorta daga ha dow a larta ko a vindi a larta bana misalu prénom ma a larta nom maɗa a larta nationalité maɗa ɗum pays je a woni man a waɗi a larta deydey type de document je a sufti to ɗum passeport to ɗum carte d'identité a larta numéro carte d'identité maɗa a larta date d'expiration carte d'identité maɗa to ɗum kanjum a waɗi koma to ɗum passeport a waɗi a larta date d'expiration majum wate nokkure nga waɗe wakkati nga watata derraɓe waɗe muñal wakkati nga watata to a timmini ɗum pat se a wara a clica confirmer les données mi tammi en famri derraɓe ngam majum ɗo ma en timmini ɗum ni mi tammi en fami e bo wato derraɓe en hose wakkati meɗen en tabbitine ko woni ha ɗereji meɗen noon en vindi ta en hafe en yaha en vinda hunde feere to ɓe wari ɓe kubli compte meɗen sey en viya wato en waɗi erreur e bo wato erreur man déjà ɗum waɗake wala lawol feere je en loroto en vo'itino amma komi conseillata mon kam habde on dede on waɗa KYC moɗon mana dereji moɗon ha compteji moɗon ngam en anda to ɓe waddi ɗum ɓe ɗo holla ɗum banniɗo wato ɗum ɗo mari bote wonay mo yiɗi waɗa mo yiɗa acca ba derraɓe mi tammi on fami donc to ni ɓe vangini hunde banniɗo nde lattake enen ma en ɗo patene be maɓɓe se en waɗa deydey ko ɓe yerɓani en man mi tammi en famri e bo jotta derraɓe en tokkan vidéo meɗen be vollugo hala token innanga Avinok jotta en clican jiji tati je woni do écran meɗen ha en déconnecta compte ɗo tawon wona e compte je en fuɗɗiri wato raison ɗo dama waɗi mi connecté ha compte ɗo derɗiraɓe ha en sanja compte tawon gatani am hakkilo to derɗiraɓe ɓawo nde mi lori mi connecté ha compte ɗo wato en waran en clica jiji tati je woni do écran men gal jungo meɗen nano en clican ɗini wato to en clique ɗini sai en patienta seɗɗa ɗum vanga ngam puisque feere réseau ɗo waɗa ɗum ɗaya banni ɗum vangi lawta en patiente en giya dedei ko tammi wargo man en lora en fuɗɗita en patiente minti seɗɗa derɗiraɓe to derɗiraɓe ɓawo nde en clique ɗum yotti ha ɗo wato en dirtan en wara ha nokkure ɓe holli men Avinok ba en larata ɗo token ɗo en waran en clica ɗum ni ɓawo to en clique ɗum en waran nokkure ɓe holli men Avinok staking wato ha ɗo jotta mi yiɗi en fama seɗɗa deydey ɗume on woni Avinok man e bo wato ɓawo to en fami ɗum mi yelo en kabdan en hutinira ɗum wato ha ɗo ɗum dede information ji ɗi ɓe yerɓi ko shafani Avinok man ha en traduisa ɗum en hora ɗum français en andi wato français en ɓuri famugo ko ndema feere traduction ji man ɗi wara ɗi vurta feere be deydey ko ɓe vindi wato ha ɗo ɓe vi Safi est heureux de présenter l'un des plus grands projets indépendants du monde de la cryptographie et de l'aviation Avinok wato Avinok ɗo ɗum inde token on e bo wato ha ɗo ɓe ɗo famtina min Safi International wato waɗi patene be deydey Avinok man wato ɓe ɓesdi Avinok ha nder deydey luɓe maɓɓe ha ɗo wato ɓe ɗo famtina min deydey Avinok ji man no ɗi goniri e bo wato ɓe ɓesdan famtingo en nder deydey balɗe garande wato ko en famata ni derɗiraɓe Avinok lattake ɗum token ɗum Safi International ɓesdi donc kala goto nder moɗon wawan connecta her compte muɗum lara deydey janga information ji ɗo
ko larani avinok e bo wato o fama ɗum o botoro be majum. ɗuɓɓe ƴamtino yam ɗon possibilité no ɓe watta ɓe waɗa retrait avinok ji maɓɓe na, ba misalu ɓe yerɓa avinok ji man ha portefeuille, puisque avinok kam déjà ɗum crypto monnaie latti ɗum déjà ɗum ɗo déjà crypto monnaie man lattake listama ha deidei luɓe crypto monnaie ji bon larata nda ɗum haɗo avinok token, e bo réseau man lattake ɗum ER7 tammi en fami ER7 ba vigo réseau ethereum. en lari prix avinok man jotta ɗo a 0,26 bani en lari prix avinok man ɓe holli men ma ɗum ɗa dirti seɗɗa, ɗum dirti de 1,36% deidei prix avinok man dirti. donc avinok token ɗum déjà token ɓesda ɗum dow lumo, ɗum deidei token je ɓe kokkata en ha deidei kala mo waɗi inscription mum, mo waɗi paiement muɗum ha nder Safi International fo. donc mi tammi en fami. amma pour plus d'information balɗe ɗo en tokkan waɗugo vidéo ji dow majum. vidéo ngol ɗo man ngol juuti sosai, ngam majum en darnan ngol haɗo. en fami déjà ɗum on principe avinok. avinok lattake ɗum token ɗum Safi International ɓeddi her muɗum, e bo no gatten keɓen token man. to en giɗi en foti en tokka en soda token man be hore muɗum, amma nde lattake to en sodi upji meɗen ha nder Safi International ɓeɗo saha men avinok ji man. mi tammi en fami. jotta kam ko lutti ɗuɓɓe yiɗi fama no ɓe watta ɓe itta avinok man, kanjum ɗuɓɓe yiɗan famugo. amma kanjum man ɗo nder balɗe garande en taman joɗago ɓesda famtingo deidei ko larani avinok ɗo, ngam puisque en lari deidei Safi International ɓesdi kuje ɗuɗɗe. to en tawan en laran deidei kuje ɗuɗɗe ɓesdama, bana ɗo fu ɗum ɓesdama, ɗo ɗum ɓesdama, ɗo ɗum ɓesdama, Zenik ɗo fu mi tammata kanjum fu ɗum ɓesdama. mi tammi en fami. donc ɗo pat ɗum kuje on ɗe en joɗata en ɓesda waɗugo vidéo dow majum. nde lattake vidéo ɗo ngol juuti en yottake ragare magol, ngam majum mi yelo deidei bayaniji ɗi mi waɗi ɗo on botorake be maje bo ɗi nafa non. derraɓe ta ngejjite likugo vidéo man o maximum. on andi wato ɗum like ji je on watta ɗo hokkata min sembe deidei min ɓesda min lora min waɗana on vidéo min famtina on deidei nder kuɗe ɗe ardani ɗen. mi ɓesda famtingo on kuɗe ɗe ardani ɗen ɗo. to en wala information, wato to en wala habaru dow maje, en lattoto ko nde en sakitiɓe, en andi haɗo ɗum lumo on, e bo se en wona nder soroɓe wakkati sorugo, se en wona nder sodoɓe wakkati sodugo. mi tammi en fami. ngam majum on gettama, on jarama. to derɗiraɓe, mi tammi on fami deidei bayani ɗum mi wanni mon her vidéo ɗo. mi yelo ɗum nafan mon, e bo mi yelo on partagean vidéo man. derɗiraɓe, donc on laari en volwi hala kuje ɗuɗɗe, en arti en volwi ba misalu nde lattake ɗuɓɓe nder moɗon yerɓaniyam deidei fijje ɓe yerɓantanɓe ɓe ƴamtiyam dow hala ɗume on mi yecci ɓe hala KYC, mana kaddandite meɗen. mi tammi en fami, mana ID card meɗen. wato ha nder Safi International jotta en ɗo mari possibilité en ɓesditoto kaddandite meɗen, wato en hawran ɗum ha konte meɗen. mi tammi en fami. e bo wato nder vidéo ɗo arande man mi holli mon, to lattake inde nde en vindi ha konte meɗen, wato yake je en ɗon no créa konte meɗen, en vindai deidei inde je woni ha kaddandite meɗen, wato mi holli en lawol no en watta en modifia, wato en sanjita inde man. ɓawo to en sanjiti inde man, mi lori mi holli men lawol ngol en tokkata en ɓesda deidei kaddandite meɗen. mi tammi en fami derɗiraɓe. wato haɗo ko mi yiɗi mi famtina men, to lattake no yake en ɗon no créa konte meɗen, inde men ɗo vurti kalkal be deidei ko woni ha kaddandite meɗen ɗo kam, wato enen en modifiata inde meɗen, en waɗan deidei en filman deidei kaddandite meɗen ba mi holli on ɗo, en yerɓa. e bo ɓawo nde en volwi hala majum en timmini, mi wolwani on hala token inna ɗum avinok. en andi ha nder Safi International, wato jotta en viyan lebbi ɗiɗi ko sali, kala nde goɗɗo waɗi paiement muɗum ha nder deidei Safi International, ɗon token inna ɗum avinok ɓe sahata mo, donc token man ɗum joɗan her konte mako. mi tammi en fami. donc information manon en mari jotta kam. donc ko larani hala noy ittinter avinok man, noy sodirten avinok man tan, ɗon bo wato sey nder balɗe garande en tamman waɗugo vidéo dow majum. mi andi derɗiraɓe ɗum vidéowol jungol hani gaɗen dow Safi International ɗo, ngam lattake kuje ɗuɗɗe Safi International ɓeddi, amma nde lattake ɗum ɗo on tan en mari information dow majum jotta en waɗan vidéo dow majum en famtina luttuɓe. donc ko lutti man bo daga ɓawo to en heɓi information dow majum en ɓesdan famtingo luttuɓe deidei ɓe famai. mi tammi on fami derɗiraɓe. donc derɗiraɓe,
reaction je on holliyam ha video je mi wadi ko sali do wato dum fottani am masin, dum fottani am mi laari deidei on holliyam deidei ko mi huwata man do fottana on derirabe, deidei ko mi watta man kado vallita on sosai e bo wato on like video man deidei no fottani am masin derirabe. Mi laari wato 50% himbe je laari video man 50% like ngol e bo 50% like ngol banni man fu boddum c'est déjà un bon début o gamajum on gettirama be majum e bo derrabe mi do yela dum tokka. On andi kala nde goddo wari jodan wadan video fu to wadi der hore makko deede video ngol o watta do alla andi makko himbe ngol do fottina be ko ngol fottintabe ma do bandu makko satata o hebata o joda wadna mon recherche o famtina mon der videoji makko. Amma to latta ke to wadi video o laari himbe 50% himbe je laari ngol like ngol koma 75,5% e andi saddum dum vurta 100% kam goddo fere yelata laarugo video je amin man latto to do erreur non tan o bidda do link man sai dum yaramo do video man sai o vurta amma be hollan ni goddo laari kam be hollan chiffre nombre kaja himbe laari da dede himbe je like da dede himbe je wadi comment en andi fotay dum vurta 100% himbe je laari video man like ngol amma to foti no vurta banni man min do yidi derrirabe. Donc min do gidi au maximum de like mi laari de reaction modon ha video ngol mi wadi Kenya ngol fottani on masin mi laari derrabe amma mi do yelo ko moy fu jipti de ko mi famtini der video man e bo to lattake derrabe on laari video je de min wattaro to lattake de video dum mi wadi do dum he ay ko dum famtina mon koma on laari dum bami wadi do on tokki bami wadi amma don haye sargi mon on wawan on tokka gal privé mon jamtami. Donc on laaran don video don numéro fere wade mo nyal dum numéro fere mi vindi ha les do on wan on mata mi gal WhatsApp. Donc ton mati am gal WhatsApp ko ndey mi wawan mi jabo on mi tami on fami. Donc video do lattoto je Safi International e bo mi yelo derrabe ngol fottani on e bo on botorto be magol e bo mi yidi o maximum de like derrabe on andi like ji don hokkata min sembe wannugo on video ji de temps en temps amma wato derrabe to min wadi video min tawi himbe je like sedda himbe je laari buri dudugo do wato ka hokkata min deidei courage wannugo mon video ji ko larani business ji di ardani den en andi herkude meden sey en vallindira. Gamajum on kofnama on gettama derrabe en yottake ragare video do mi yelaki no ngol jutira banni amande lattake ko volwete man do dudi e bo ha jotta dum timmiday der balde tokkoje en tamman volutugo hala ko larani Safi International e bo ko Safi International besdi jen hebay volugo hande man. Gamajum on kofnama on jarama dum derdi ko modon Awal Musa salmin tawn.